Bab 270 ka Riyadus Salihin no yewta en tahrimul hasad, fii harmingol ko wiyetee kon ngañanaande. Ko honɗum woni ngañanaande? Wa huwa ɗum, tamanna ko yelagol zawala ni'mati iwgol neema an sahibiha e joom makko. Yo neema on iw e joom mum. Foti ko jawdi, foti ko laamu, foti ko ganndal, foti ko jaahu. Sawa no fota ter kanat laatike ni'mata diinin ko ni'ma deena, aw duniya ka ko neema aduna. Qala Allahu ta'ala, Alla daali, am yahsuduna nnas. Ka on añana yimɓe ala ma atahumullahu min fadli. Wa fii no e mum, hadis Anas, hadis Anas as-sabiqu aditinooɗo on, fil baabi ka dambugal qablahu aditingal. Ɗum ko ɗerol 1575. An Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde Nabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, iyyakum, mi heƴi on, wal hasada, e ngañanaandi. He, fa innal hasada, annde no ngañanaandi, ya'kulul hasanati, ñaamiray moƴƴi ɗin, kama ta'kulun narul hatab, wano yiite ngen ñaamirta, sunnirta carmalle. Aw qala, ma hara ɓe maaki, wano yiite ngen sunnirta al ushuba, pecce leɗɗe yorɗe. Rawahu Abu Dawuda, ko Imam Abi Dawuda no ko filli hadisi on. Yo Allah dande en ngañanaandi. Amin. Danda en añaneede. Amin. Wallahu a'la wa a'lamu.